Coftal-Ɓalli men Aissatou Ly. Tedduɓe on calminama on bismama yeewtere Coftal-Ɓalli men. Oɗon gandi noon ɗo e jonte tati kawgel mangel fettoɓe bal ɗo e Afrique ɗum woni kan ma fuɗɗo to Côte d'Ivoire ɗo e ndeen yontere fof Coftal-Ɓalli men ma artu e diɗɗal fof holno heblortoo holko woni mbaawkaaji ellaaji mum gadortoɗen alet hannde nde ko diɗɗe gonɗe e guɓal A e guɓal B ɗum woni Côte d'Ivoire, Nigéria, Guinée équatoriale, Guinée Bissau, Égypte, Ghana, Cap-Vert, Mozambique ko wona ɗum ne ma en kaal e timmode kawgel mangel adunaru clubaji e ɗi e yoga e kawdire baɗɗe to Europe ngam yewtidde ɗe toɓɓe en jaɓɓoto hoɓɓe men Mamadu FALL e Jeynaba SOW. Mamadu FALL a weltanama. A salmitama nde kadi ya Aissatou. A salminama anne Jeynaba SOW. A salmitama Aissatou Ly, en calmini hettiɓe kala. Eyo anne Umar a wiyama Seydi Sow. A salmitama Aissatou, en calmini heɗiiɓe RFI Fulfulde to ɓe goni e ɗo ɓe goniri e duniyaru ndu. Heɗiiɓe ko ɗum woni rewro ngo on mbiyama ɗum noon. Bisimilla. On jarama hono wowirini mi salmini yeɓoɓe nde yewtere e lowre YouTube e hello Facebook e RFI Fulfulde hono noon heɗɓe e karallagal ngal on woni Souleymane Ndiaye e Sara Doumbia. Mi haalani on toɓɓere nde ko alhaali kan mbaawkaaji e ellaaji diɗɗe gonɗe e guɓal A e guɓal B ko adi noon eɗen gara e namde ɗe en keɗoto gollidiɗo men Alhousseyni Ba waɗani en jangtore. Foɗotiro fukku bal Afrique woni Coupe d'Afrique hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati waɗata koto Côte d'Ivoire. Guɓal A woni groupe A rendini ko Côte d'Ivoire, Guinée Bissau, Guinée équatoriale e Nigéria. Ngal guɓal na waɗi leyɗe ɗiɗi meeɗuɗe ƴettude Coupe d'Afrique ko Côte d'Ivoire e Nigéria. Ko ɗi keppuji ɗiɗi goni hen ɓurɗi hewde sembe e tijjede ma jawtu e dawal ɗimmal ngal woni 8e final. Kono e ɗi duuɓi jawtude cambe Côte d'Ivoire e Nigéria na usti no feewi kono Côte d'Ivoire bismade ɗum oɗo Coupe d'Afrique e yeeso ɓesgu mum na rakko ɗum fartange mawɗo. Guinée Bissau e Guinée équatoriale wona lawol mumen gadanol ko ina petta Coupe d'Afrique kono ɓe meeɗa ɗum nawude hayso tawi Guinée équatoriale kañum fetti demi-final e hitande ujunaji ɗiɗi e 15 ko kippuji ɗiɗi gondi e saaha mumen bawɗi tampinde Côte d'Ivoire e Nigéria. Alhousseyni Ba a jarama. Mamadou Fall en keɗima ko haali sen daari guɓal A ene wayno jikke ɗe ɓuri fawede ko e diɗɗal Côte d'Ivoire e Nigéria holko waɗi ɗum? waɗi ɗum ko kamɓe ɓuri hen fewnitade no fewi saabu ɗum sa ƴeewi ko kañumen ɓuri dañde sembe e ngal ɗo ɗiɗal woni groupe A o comme no wirete ni wadde noon so en jii kadi ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Nigéria oɗo saaha sa ƴeewi eɓen pewniti no fewi saabu ɗum omo ganduɗa kañum woni Osimhen aɗa andi oɗo saaha ko kanko woni ɓiɗɗo Afrique mo ganduɗa kanko ɓuri darade no fewi saabu ɗum kanko nawi ballonngere kanŋe nde ɗum ɗon kadi sa ƴeewi kadi ko fati e batte attaque o kadi ha ko fati e batte hakkude woni milieu terrain o foof Nigéria ene jogui hen sembe no fewi wadde sa ƴeewi ɗum noon ina wawi hollitede wonde Nigéria ina ɗamina no fewi e oɗo Coupe d'Afrique. Caggal Nigéria noon sa ƴeewi Côte d'Ivoire ko leydi ndi ganduɗa ko kañum bismoto ɗum Afrique kadi ina anda wonde kala leydi bismotoɗo ko fati e batte ngal ɗo dental ko fati e batte fof koyngel dental ngal ina ara kadi ina sembina ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ko ina foti wattede aqille no fewi. Jeynaba won ko haali woni Côte d'Ivoire kañum bismoto hikka kawgel kangel mate ɗum ɗon ɓeydata pression o eɗen mbawi wiide tan e fettoɓe ɓal mate ɗum ɗon ko avantage walla ko ella wonande diɗɗal ngal tigui ne wawi wonde ɗiɗi ɗi foof e noɓe ƴettiri ɗum tan sa ƴeewi an woni pays organisateur ko an jaɓɓi compétition ko hunde mawde teddude e leydi ha tengti e fettoɓe saabu oɗo saaha no Mamadou Fall wi ni hakkillaji foof nani e mabɓe ɓe gona kipputo ko so yanti hen kadi ko kamɓe jaɓɓi ngal ɗon pottal moni fo hakkille mum nani e mabɓe wadde ko pression mawɗo wonde jour aji ɗi kono kadi ɗum ɗon ene foti rokkudeɓe fulla ha kamɓe kadi ɓe mbawa wiide oɗo saaha ko kamɓe bismi wadde bismiɗo kam fotani hadde wone ɗum ɗo no foti yaade kam ha woɗɗo e hen kono sa arti kadi ha joni équipe Côte d'Ivoire en dari kono kadi Nigéria kañum nenen ɗon Nigéria ko ɓuuri moƴƴude Nigéria foof ko attaque
Nigeria hay so wona victoire simen kamɓe Nigeria ko équipe mo ganda attaque mabɓe ne moƴƴi kono noon yimɓe fof hakkillaji mumen enen mabɓe kono kadi Guinée équatorial kadi wona kippe mo ganduɗa ko goppirteɗe noon ko wadde hunde wona weeɓore kippe mabɓe o groupe mabɓe o wona groupe beeɓo saabu yimɓe fof hakkillaji mumen nani Nigeria Côte d'Ivoire kono bettere ne wawi wadde te kam bettere sone waɗa mi sikkani Côte d'Ivoire so ma welsindu ha kam enon pays organisateur ha jikkeji pawaɗi mum fo woppa ɗum wadde Nigeria kañum foti fewnitade no fewi Guinée équatorial hakkillam no woni mum hayso ɓe ɓennani ɗum jahani kam deuxiéme aɓe mbawi hayso ko meilleur troisiéme sikkani soma ɓe gaccir noon ɓe mbaɗe éliminé guilay joni. Umar an hoɗi yiyande ma hen o haali o wi Nigeria ene waɗi pettobal mawɗo baaɗo hono Osimhen ni kono mate diɗɗal kadi ene foti fawde tan jikke mum ɗum fof e neɗɗo goto ɗon tigui kadi ko toɓɓere nde tawno kip kam haali hoore mum ko fettoɓe 10 gongoni hen so tawi e hoore nde moƴƴi caggal o heddima ɗum ni kadi ne wawi lajji kono fo e waadi noon Nigeria kam e mbadi kuptidindi ko on Victor Osimhen ɓuuri hen lollude kono eɓe jogui e fettoɓe himmirɓe no fewi kono fawti hen kadi no Jeynaba e Mamadou mbirni joni Côte d'Ivoire eɗen gandi dikkadi ɗum hikka weɓata nde tawno ko kamɓe ina wayno kebli eɗen gandi kadi ko kaɓɓi hen ko no foti eɗo tolni hayso tawi noon en jii kan jawtuɗo Cameroun darde nde jogino e pellital e softede nde Samuel Eto'o jogino haɗani en jiiɗoɓe kaadi firtani sa waɗi organisé kadi ala ko yimɓeɓe mbawema kono eɗen gandi kam ɗum weɓata hayso tawi noon e yesso on ɗo Nigeria mo ganduɗa kadi eɗen gandi kaynin jogui expérience mawɗo nde tawno ina joddi e coupe d'Afrique uji tati Côte d'Ivoire ƴetti hen kañum ni ɗiɗi e fiftidde 2006 wonno e 2000 mataw Côte d'Ivoire 1992 et 2015 Côte d'Ivoire ƴetti ɗin ɗon laabi ɗiɗi kadi eɓe tawtorama coupe du monde haqqi laabi tati to batte expérience tan sa ƴeewi tarique mabɓe koɓe wowɓi folodiroji mawɗi koɓe wowɓe kadi compétition ngaji mawɗi eɓe jogui kadi fettoɓe ɓe ganduɗa ko lollunoɓe e nder ha joni adunaru ndu mbaɗon Didier Drogba en ɓen foof timtorɗe nen joddi e ballon d'or uji ɗiɗi Afrique Yaya Touré ko ballon d'or uji 4 Afrique jogui mi anda so tawi woodi meɗɗo ɗum wadde firti tan ko eɓi ujunnaji ɗiɗi ɗi gasi donc firti ko Côte d'Ivoire weɓata dikkade no yimɓe mbiri ni noon jarama ene wayno noon heeɗiɓe ɓe kamɓene ɓe gaddi e jiyanɗe mabɓe e toɓɓere nde keɗoɗen gartan ko tan ƴinimi yawtoya kawgel aranengel ka poule A ko Côte d'Ivoire e Nigéria ka poule B Égypte e Ghana no wawi noon heɓude surprise mana juhande ka tawatara Guinée équatorial no wawi feƴƴude yeeso Nigéria ma Côte d'Ivoire équipe meɗen mo Nigéria mo jogui caɗele molanaɗe ɗum banggan entraîneur e saabu ɗiɓe jogui géraji molanaɗe ɗi ganduɗa ana wawi hoƴude fay coupe du monde ka entraîneur mabɓe o fewali o nunɗali o anda honno wattade équipe o yaara yeeso ɗule équipe meɗen Côte d'Ivoire ɗon ɗu eɗen jogui kuluhuli banggan entraîneur mabɓe o Umar Ka Banjul poule gadana o mo gandanɗa hoorema toon Côte d'Ivoire woni e Nigéria e Guinée Bissau e Cap-Vert e heɗen jogui yakar ka Côte d'Ivoire e Nigéria yahata haysi woni noon yoɓe gaccite to hakkil par ce que heɓe ƴellito waktu ɗo heɓe mbaɗa kadi football lamgal ga noon Égypte e Ghana ɗuɓen kam hay goto haalataɓe Afrique kono yoɓe gaccite hakkil Guinée équatorial ko Baro Diallo ɗo e leydi Kuwait Côte d'Ivoire eɗen ɗamini maɓe mbaɗ qualifié ko jiidani e kamɓe ko leydi Guinée Bissau maɓe mbaɗ qualifié nde wonno ɗiɗo duuɓi foof eɗen gandi Guinée Bissau ene ara kadi ene hollira golle baɗɗe fayida ko min Mamadou Diallo affaire ballon on wetti sifade kono eɗen andi tigui tigui on favori on e nder on poule ɗon ko Côte d'Ivoire kañum e Nigéria eyo kamɓe fof noon ɓe kaali ko ɓuuri hen hewde ko ɓuuri artude woni Côte d'Ivoire Nigéria kono won mbiɗo Guinée Bissau onon ɓeɗo fof ala hen limɗo Guinée Bissau eyyi ko gonga haqillam na wonno hen wona Guinée Bissau ni Guinée équatorial Guinée équatorial ina fotti wattede haqqille no fewi saabu ɗum sa ƴeewi coupe d'Afrique uji cakkitiɗi ɗi kañumen fof Guinée équatorial holliti hen hoore mum ha no fewi ha sa ƴeewi ni kani ko ɓoyan ni kamɓe e Côte d'Ivoire ɓe mendirino ɓe tampini Côte d'Ivoire no fewi wadde ko keppu mo ganduɗa ina fotti wattede haqqille no fewi Guinée Conakry min noon Guinée équatorial guinnomi wiide wadde sa ƴeewi diɗal ngal ɗo woni groupe A o ko ɗeɗo keppuji tati woni Côte d'Ivoire woni Guinée équatorial woni Nigéria ɗiɗo e mabɓe
cikkumi ma won yaltuɓe wadde noon ha joni kadi aɗa andi comme no wirteni kadi ɓurɗo fewnitade kadi e ɗiɗo kippuji ene wawi goto mabɓe kadi yaaha tawtore ko wiyete 8e final uji noon ene wayno ni kamɓe Guinée équatorial ɓe jehino ha demi final kawgel walla quart de final ɓe karno kawgel battiningel ngel yo en ɓennata han kadi e guɓal beengal ɗon en garat tan heɗade holko Alhousseyni kadi addani en Souleymane ko an guɓal B woni groupe B na tawe hen Égypte ngal diɗɗal noddirtengal les pharaon woni diɗɗal nawugal ko ɓuuri hewde coupe d'Afrique hippu Égypte no wi ngal deesa walla laabi 7 pottital mabɓe ɓurgal musde ko hakkunde mabɓe e Ghana on kippu Ghana no wi coupe d'Afrique laabi 4 taw ɓe petti finaluji 7 ko kippu mawɗo e Afrique kono ɓe dañi caɗele wadde ko mantini e ɗiɗo duuɓi jawtuɗi Cap Vert fettuɓe quart de final coupe d'Afrique e lawol mabɓe gadanol ngol ɓe jeehi e coupe d'Afrique e hitande ujunaji 213 kañum e Mozambique artuɓe e coupe d'Afrique caggal duuɓi 13 ko kañumen timmini ngal guuɓal be beele Côte d'Ivoire ma hat ngal desewal yalta leydi mum walla Égypte no jogude suutude oɗo coupe d'Afrique e lawol mum 7 ɓuul jawbul ngol ko ɗo e jonte paade yo Alhousseyni ba a weltanama wonɗo yandini konngol makko woni diɗɗal Égypte ene wayno e guɓal bengal ngal ɗaminare nde kam koye ngal guɓal ngal diɗɗal ɓuuri fawede nde wonno diɗɗal Égypte ngal heeɓi desewal kan ngal laabi 7 Jeynaba diɗɗal Égypte heeɓi desewal kan laabi 7 kene jeeya e dese e Égypte e kippuji e nder Afrique ɗi ganduɗa ko ɓurɗi darade kala potto Égypte hande hakkille mum ene hula ɓerde mum ene hula sababu ko Égypte fotata kadi e coupe d'Afrique ɓennuɗo kadi koɓe mbaɗi hen ɓe jeehi ha final ɓe ɗumnini wadde sa yi aɗa wiya Sénégal ko champion en titre waɗata conservé titre mum kono Égypte mo ganduɗa kañum yeehi ha final heɓani on kañumne ene sohli ha joni on ɗon trophée mo ganduɗa ine wonde Mohamed Salah kadi e nder ne wonde Mohamed Salah hettoɓe bal mawɓe en jii ko fuɗɗi wadde ko Égypte kam guila gardien hay foof kamɓe équipe mabɓe ko équipe moƴƴo kono kadi firtani tan ko kamɓe e ɗumninto fof kamɓene aɓe poti e fewnitade saabu sa ƴeewi Ghana kam ɗiɗo duuɓi ne seɓori tan kono sa ƴeewi Mozambique koko arti e compétition koko wayruno en arti hen sa ƴeewi Cap Vert nde arnode en 2013 wonko waɗi wadde noon kippuɗi ko poɗɗi ƴewte kono Égypte kam hikka ɓe gaccirta ɗum heddiɓe so Ghana na heedani caggal ene wayno saabu ɓe keeɓi desewal ngal kamɓe ne laaɓi 4 holko woni mbaawkaaji ngal diɗɗal Mamadou Fall Ghana won koye fewnitade oɗo saaha sa ƴeewi hay sinno ɓe nawi desewal ngal ko wona gotol ko wona ɗiɗol kono noon oɗo saaha so en kaali gonga tan sembe gonnoɗo e nder kippu mo Ghana oɗon sembe ala hen oɗon saaha ɓe gon noon koye fewnitade ɓe goni koye ƴiwtude hoye mabɓe kono noon ha joni kadi no wirani tan e ngal ɗo diɗɗal B ha joni ko Ghana e ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni Égypte jakora hen kañumen ɗamina wonde maɓe jalto hayso tawi kadi Cap Vert ena foti watte ɗaguilen no fewi Cap Vert Oumar holno jiruɗa ngal guɓal wi tan saaha kala eɗen jii bettere quand même e karuji ɗi ganduɗa ko ɓennuɗi e kalten ko kam ko pronostic tan manam ko ɓurɓi yakrede e ko mbaɗi e ko ɓenni ko kono noon no ɓe mbirni nani ina wayno kippu tokos kam hannde ina wayno ala kono tan ko tawtudeɓe tan eɗen gandi kam so ɓenni Égypte en kaali ko laabi 7 nawi ɗum kam waɗino ɗo duuɓi ni mbeɗa sikki Égypte kam foti Afrique tan hunde reggodir tan ɓe sikki laabi 3 walla 4 ko eɓe nawa ɗum kam hannde so équipe Égypte tama e nder pulku kay hani wonde hoore kono Ghana kayni no mbirni famɗani hay so tawi ɓen kesɗetina no Mamadou wirni équipe o natti waden wano eɓe cuɓima wadde hen kadi mawɓe waɓen André Ayou ha hannde ko kañum woni capitaine équipe o kañum fof e hewde duuɓi kono kadi e jogade on expérience mataw ma wot ko nafi e wawde ɗowde sukaɓe ɓe e hollirde ɗumen kadi lawol ngol no wa'anno en jejjitani kadi golle payɗiniɗɗe de Ghana watno e on coupe du monde on Suarez ko ɗon ƴewami Suarez mi wi o ɓooyi fettu nde tawno ko kanko hatno Ghana yaadi ina wayno demi final yo Oumar a jarama hoto jejjiten kadi Mozambique ko Cap Vert koye guɓal ngal noon mbimi joni jeeya bettere no wawi wadde kadi kamɓe ko kippuji dariɗi no fewi non kippu tokoso ala joni de kippu tokoso ala on jarama
tedduɓe en garat hankadi e toɓɓere men walla mbiyen rogere ɗimmere yewtere nde ɗum woni timmode kawgel mangel club aji waɗi aljuma waɗi mbiɗa sikki aljuma ƴaɓɓinde waɗi to Jeddah to Arabie Saoudite ene wayno noon ko Manchester City ƴetti jeenari ndi kañum hawi diɗɗal Fluminense mbadduji 4 mere e banggue mumen diɗɗal kergal ɗum woni Al Ahly kañum ne ƴetti jonde tatoɓere nde kongol walla mbiyen ɗum wona aranol mataw hono jiiruɗon ɗum gadortoɗen ko Mamadou Fall. Ko hunde hande sabu ɗum sa ƴeewi oɗo saaha Manchester City ɗo tolni ɗo so wiyama ko kañum nawi mbuñade ndi ko hunde nde ganda ko hunde fonde wonde sabu ɗum ngol wattata joyi muɗum hitande nde gonɗen nde hayso wona ɗum ni sa ƴeewi kadi e nder hikka rek darde Manchester City sa ƴeewi ala koɓe ɗacci kala ko fawano e nder Angleterre e ko fati hay Ligue des Champions ko kamɓe nawi foof wadde hande ko équipe mo ganduɗa bettere hawani hawani hay goto hawani an holko mbiyata e Manchester e diɗɗal Égypte ngal club Al Ahly kañum ɗum kadi ne waɗi fayida club Al Ahly enen fof en ji golle ɗe waɗata ɗo e dow Afrique guilay e Ligue des Champions hay fof ɗum club aji arabe ɓe ni woni to banggue wayno Al Ahly ko wayno Riyad wayno ko côtéji banggueji mabɓe ɗiɗon aɓe mbaɗa hen golle payidin Al Ahly kañum ni ko club mo ganduɗa en daari wadde so ƴetti 3e place o ko hunde ganduɗa ne waɗi fayida kadi ko hunde ganduɗa ko soynade place ɗiɗabo hani e place gadiɗo pourquoi pas club africain kañum nene ƴetti club africain ƴetta ɗum ɗon par ce que kala saaha heewi hodde ko Real Madrid walla Manchester City weɓata sabu ngel kawgel kam koko waylete tammi ko ɗon jinnomi goɗɗe garat kadi sabu ɗo joni no ɗum winduri ni si a ƴeewi mbeɗa sikki ene famɗiɗo club européen ji ɗi nawani on ɗon coupe du monde des club sabu si a ƴeewi way kono fotani ƴeewa club keɗɗo yeeso e nder Afrique mbadda e munum Manchester City haɗa andi ɗon kam ina wayno mi anda noɓe pewdiri ɗum kono ina hanno ƴiwede par exemple ƴettuɓe ɗum e Afrique ɓe kawrat ko e 4e en par exemple à partir de ƴettuɗo nayaɓo to Europe ko coupe du monde noon ko coupe du monde kono dole ɗe potani en fait hunde nde guila haade mo fuɗɗade yimɓe ene gandi homo folat wadde ɗon ina manki wadde e ɗum manki wadde lamɗam koko waylete ay ko wiyete ko match o ala enjeu ɗum woni on ɗon compétition saabu haade mum fuɗɗade yimɓe en gandi ko hombo wawi ƴetta pole d'Afrique pole de Asie pole de Amérique mbadda hen mbaɗon Manchester City alan nden haade andi keƴani won hen sukaɓe ɗum waɗi ɓe kawiɓe ɓe lappiɓe mbadiji 4 e mere non ɗum hay so tawi ni sa ƴeewi hande ñande final o nde ala nden e won hen ɓurɓe fewnitade e nder Manchester City kañumen jouande noon heewi wade ɓe ƴettata ko sukaɓe sa ƴeewi ñande match Barça battidiɗo tan e yeru wajo juni ay Michael Faye juni sukaɓe tokosɓe so mawɓe junama wadde hunde wande ɗum ɗon fotani ne hawni tedduɓe en payat Europe no gowɗen wadde e yoga e kawdire baɗɗe ñalaɗe ɗe hande noon jeheten ko Angleterre e Italie ko Premier League o gadotoɗen Umar Sow eyyi Premier League o Aissatou handi ne wayno kawral gotal no wonno hakkude Wolverhampton e Chelsea ko ina wayno Wolverhampton fiiɓi 2-1 kawri hanki ina godno derby mawɗo hakkude Liverpool e Arsenal koɓe telduɓe 1-1 Burnley waɗi ko mbadduji 2 e dande Fulham Luton Town waɗi ko 1 e kowal hakkude muɗum e Newcastle Bournemouth waɗi ko 3-2 hakkude muɗum e Nottingham Forest kono kay West Ham waɗi ko 2 e hay ndiga e yeeso Manchester United gandi ko kippu mawɗo lappaɗon kadi kono kadi Manchester City ina hanno fottude e Brentford kono kawral mabɓe ngal ina wayno koko dirtina ngal wattindaki e waddi ina wayno ardi ha hande ko Arsenal toɓɓe 4 Liverpool rewi hen 39 Aston Villa ko 39 toɓɓere jogui ha hande Haaland ardi kono kadi jontaɗo Afrique o Mohamed Salah rewi hen oyombo bituji 14 Salah bituji 12 e on championnat Angleterre en jokkato championnat Italie Serie A o Italie ko e ñalamu 17 ɓe jarata ina wayno kawri 6 mbaɗi hanki Inter Milan Inter mbiyen waɗi mbadduji 2 hay hunde e yeeso Lecce Roma ko 2 e hay ndiga waɗi e dande Naples
Las Veron waɗi ko mbadduji ɗiɗi e haydigue e dande ɓe ganduɗa ko Cagliari. Torino gotel e gotel hakkude mum e Udinese. Bologne ko gotel e haydigue hakkude mum e Atlanta. Juventus waɗi mbadduji ɗiɗi e gotel hakkude muɗum e Frosinone. kono kadi kawre goɗɗi mbaɗino 4 ñande aljuma nde. Fiorentina gotel e haydigue hakkude muɗum e Monza. AC Milan ɗiɗi e ɗiɗi ɓe mbaddi e ɓe ganduɗa ko Salernitana. Lazio mbadduji ɗiɗi e Koal hakkude muɗum e Empoli. kono kay Genoa waɗno ko mbadduji ɗiɗi e gotel hakkude mabɓe e Sassuolo. Classement to ko Inter ardi toɓɓe 44. Juventus rewi hen 44. AC Milan toɓɓe 30 e tati. ina wayno ko Martinez Lautaro mbo Inter ardi to batte bituji ko 15 o yarata. kono kadi ina wayno rewi hen ko Berardi mbo Sassuolo. kono kay o ɓiɗɗo leydi France Olivier Giroud woni e jonde tataɓere nde kanko on pettowo to AC Milan. noon Oumar ko toon to Italie ni keddotoɗen humpidde ko yowiti ɓi Nigéria o pettowo bal to Napoli Victor Osimhen o anɗini noon o jokkat fettude bal e ngal diɗɗal ha hitande ujunaji 2026 ko hitande ujunaji 2025 sartano ɗon contrat makko ko sifno hanno hadde kono o ɓeydi hen hitande wonde ko wona ɗum tan kabaruji goɗɗi jowtiɗi e fukku koyngel toon to Europe woni haala kawgel mangel innirteengel Super League haala muɗum artirama e nde yontere ene wayno suudu saria toon to Europe hokki yamirore Real e Barça wadde ngel kawgel kono diɗɗe kewɗe kolli jaadani hen. holko haɗi ngel kawgel wawa waɗede tongude tan mataw moni fof mi hokka ɗum minute goto. eyyi haade ko ɗum noon ɓe jiiri kay yo watte tan hankkadi yimɓe ƴeewa ganda hol bawɗo folde tan so tawi noon ko Real wawi yimɓe ganda so tawi won ko bawaɗo kadi yimɓe ganda ɓurani ɗum tan sabba hen ɗum faɗa hen hankkadi ɗum waɗama ɗo e Afrique yeehi kay holko haɗi to Europe to ɓe mbawa waɗanede noon kamɓe ɗe diɗɗe ɗe foof gone wiide ala minen min jeeyaka hen min ɗumɗinani min jehani min jeeyaka saliɓe ne jogui fulo ronkana waɗe toon to Afrique waɗe Afrique naɓe calaki kay waɗe ɗo e Afrique ala caɗele ɗum noon club aji wiɓe jaadani hen ɓe jogui raison ji mabɓe holko saabi ɓe jaadani hen wadde noon Real en Barça en dokkama yompat kamɓe mbawi wadde compétition ko wayni kay wawa waɗede so tawi diɗɗe gonɗe Europe ɓuuri hen hewde club aji foof mbi kañumen tawetake jaadani surtout hewɓe eɗen gandi jogui kulhuli wondi on Super League ari ko haɓadi Ligue des Champions nde tawno yimɓeɓe en payodir boom e mbadiji e ha joni sababuji muɗum nde tawno Ligue des Champions eɗen gandi doole ɗi jogui so tawi goɗɗum addama way kon yiddi felɓodirde gueɗe ɗiɗi tawi ko mawɗi ɗum waɗi so waɓen Cristiano Ronaldo en ganduɗa hande fodde laabi 4 ina ƴetta Ligue des Champions waɓen fettannoɓe hiɗɗuɓe e Luis Figo en waɓen Shevchenko en nani haalullaji mumen e salade ɗum ɗon tawtude club aji mawɗi ko wayno Manchester United en Paris Saint-Germain e club aji Europe foof e mbaɗi kupti dindi so yewti ɓe ɗiɗo ɓe kalɗen Real kam e Barça mbeɗa sikki suudu ñawude Europe ko e darde mum woni ko ñawoɓe wiide yidde hollude tan FIFA e UEFA wonde wona onon tan tami alhaali fukku koyngel windere nde e juuɗe moon kono noon ina hanno ƴewtede min e kam personnellement kadi mi yiyani ina wayno nafoore ɗum ɗon Ligue des Champions no woodi championnat ji no woodi gueɗe goɗɗin goodi ko kalis o tan so ɓenni ɗum kamɓe sikki wona ala mbadi gonde e nafoore nde ganduɗa e ɗum wawi addande club aji Europe ɗon dal eyo ɓaali ko noon jiiruɗon hawnaki ma medde club aji ɗi jaaɓi fettude ngel kawrgel si tawi kay eɓe jiiɗi buuɗi ɗi gara ɗum noon heeɗiɓe wiide on tan ko ɗum uddi yewtere men hannde min jetti on e heɗugol mon lobbol min jetti hoɓɓe men Mamadu FALL a yettama Jeynaba Umar Sow e ba muɗum fof jettama tagama ɓeydama eyo moƴƴi min jetti heɗɓe karallagal ngal Sara Doumbia Souleymane Ndiaye
yeɓoɓe Coftal-Ɓalli men kadi e Facebook ma hellu men YouTube beltanama kala jolaɗo hettade yo naate lowre fe toɓɓere refi toɓɓere feere amma application Pure Radio ma hello Facebook na Twitter RFI Fulfulde mi arta tan e tongode nde yiɗɓe addude jiyanɗe mumen koye WhatsApp o waɗete tongode nde ko kowal 221 capanɗe jeeɗiɗi e jeetati 1 capanɗe tati e tati sappo e ɗiɗi ɗum noon min mbi on ha yontere arore so gueno haji.